أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام على رسول الله يتعد الله كدي جولي نلال رمضان صلى الله عليه وسلم من جتي كدي ناني بابا أردو كدي ميشن ورانغو تي في كو سلمين بندرا بي جورا دي بي كدي يتعد كدي بندرا بي اودي تروجي ورانغو تي في Umar Alhaji Umar mbiɗe heewi de Khalife Général oɗo projet mo président ummani en tant que politicien vraiment mbiɗe welti hen pourquoi mbiɗe welti hen parce que ko hunde mo jeyakade e projet jam e vision par rapport e commune mo gommi o mo jibinami o woni Hamadou Hounare sa fo mbiɗe heewide e nder fedde meɗen wiide assainissement woni ngaalu cellal sa nani cellal ko laaɓal so laaɓal woodani cellal wawa wonde ɗon te neɗɗo kadi sa sellani ala ko mbawɗa wadde en 2017 mbiɗa siftori nde gummimi kongol ngarmi Fouta sukaɓe wuuro men wonɓe caggal leydi namdi kam an monsieur Djibril Diawara hande a yettima Hounare ɗo jettuɗa Hounare ɗo sa namdama joni hande ɗo jarten ɗo holko podden wadde komo projet ha wuuro ngo fo yiya hen hoore mum mbiminde ko jiimi ko premier de chose ko assainissement o woni laaɓal on saaha mbimi wuuro ngo ne tummi te salte gonɗo wuuro ngo se guittani ɗum so ndungu ari ɗo toy ɗum oɗo salte ma ñabbuji keewa te ñabbuji so naati wuuro ngo mi ñagaki ɗum allah de kono kala nde jabbuji naati wuuro ngo gannon rewɓe meɗen e ɓiɓɓe meɗen ñawat ɗum noon binde ko idée mo joguimi hande hande ko faate projet mo poɗɗen wadde nder Hamadou Hounare hande ko laaɓal discours président de la république hikka o nder discours makko he ko waɗi kam frappé waɗi kam marqué ha beltumi hen ko ko haali affaire raayo train Dakar Bamako ko yo waɗe innové yo fonte ha waɗa ha ɓuura fewde no wayni on nokku on fannu mbiɗa yaade discours on fannu waɗi kam marqué discours makko he ko taki mbimi on fannu waɗi marqué discours makko he ayi hakkude ɗo e Bamako ko économie wonɗon ko ngaalu kewɗo wonɗon ko capital humain wonɗon puis so ɗum waɗama kadi mo waɗa créé de beaucoup d' emploi emploi ji mo waɗata créé ɗi ene adda kadi nafoore mangu e wuuro he e leydi ndi pourquoi parce que min nde ndanno toon premier fois mum jaade ɗannugal on train jettumi ummade Dakar faade Bamako sa naate train o faade Bamako ko jiyata yimɓe naatoɓe e train he ƴettoɓe e train o e bagage mo ƴettata o vraiment ganda taw ko vraiment yahe mouvement on bangue yimɓe ne jaaha ene garta joni noon so ɗum waɗama relancé ma waɗa créé des emplois ma waɗa kadi ma waɗa busse économie hakkude leyɗe ɗiɗi so ɗum minni kadi woto hannu tan e train Dakar Bamako yo micco kadi wadde train ɗo e Ziguinchor parce que c'est la capitale économique toon kadi e banggal ngaalu toon ne heewi ko foti addede ga henna waɗe exploité ko wayno mangoje ene ko wayno darkas ene ko wayno goɗɗu goɗɗu ene heewi on zone ene foti addede ga waɗe transformation ɗum noon pour adde en quantité abondante taw ala rupture ko ɓawi waɗdude ɗum ko wona bato tan ko train o ne wawa ko wawa chargede ɗum ko ɓuuri hewde kadi ma waɗa busse kadi o économie o so ɗum minni kadi yo micco kadi train ɗo e Fouta ko tagi mbimi ɗo e Fouta Fouta ko réservoir économie wonɗon woni phosphore o phosphore de Matam phosphore de Matam
an Oumar ara andi yaltata ko der commune Hamadou Mounare fo soto ko yalta don ko kamion ngaji chercheur de benen pay Mali benen pay Dakar buri 70 camions par jour te camion wa ronade ko yimi jidi ko so train wada mo on diwan tawni wada de jefta fosore nawa en jefta yimbe kare de circulation vraiment ma wad boussé économie o ma wa ka di naftrade yimbe be ma war créer kare des emplois min de 2019 événement buru gam wadde marqué der Sénégal ko ñande guddugol inauguration mosquée Massakoul Jinan Serigne Mountaga do wadi réconciliation hakkunde Macky Sall mi dawa wiide bammum woni Abdoulaye Wade ko image bado marqué e nder 2019 o mo mbuɗum yidde kay e 2019 o ko on ñalawma parce que on ñalawma ko ñalawma mo yijjitaake ha ila yowmi diina goo ko suudu Allah wateeɗon inauguré te suudu Allah c' est vraiment une belle architecture mbaɗa ɗon ene yoodi ene waɗi no waɗaaɗi kadi nokku o vraiment kala ɗo mbawɗa ummade aɗa fayi kay koloban ma war kam ma yeeɓ ma yeeɓ haysata ko keefere gonɗa yaɓat structure o ɗum ko goo deuxiéme ma kadi hakkunde Macky Sall e Abdoulaye Wade wayno ko neɗɗo e bammum ni gila oɗo gila Macky laami gila o laamaki ni mi rawide gila o laamaki gila o yaltina pare assemblée nationale ha o laamima ha manda makko gasi premier manda makko sept ans gasi hankkadi hakkunde makko e bam makko Abdoulaye Wade iya toujours jiri jaane ɗon ɗum mankata ko politique wayi noon kono arde kadi joɗdade ɓe rendideɓe kamɓe jiɗo foof weldideɓe kadi ha ko wonno ɗon ko iwa ɗon yimɓe waɗe stabilité politique waɗe heɓo stabilité kadi économique heɓo vraiment ko hunde ko jokkerema endam hannede foof ne yiiɗi jokkere endam noon yimɓe foof ne gandi ko moƴƴat ɗum noon ko fee waɗi kam marqué e nder 2019 o banggal choque baɗo kam ko e fee baɗo kam choqué mbiɗa wiide hakke gueɗe ɗiɗi gueɗe ɗiɗi gueɗe gonge premier o ko banggal politique o leydidi no wayi ni bo mawɗo leydi no nangguirata yimɓe ɓe ni omo sohaɓe tan comme ça kala dilluɗo tan ne soha te kanko nde o arande o yii holno yimɓeɓe kaɓira laamu ngu table wadda yimɓe mayi hen e jiiɗum yimɓe cokama hen e jiiɗum o wi kanko so ari waɗa ko rupture o noon min rawide hannde e jiyano ono rupture par rapport les arrestations là par rapport les emprisonnement là ɗum min on fanno mi yaadani hen gonga so one dans un état de droit e nota démocratique kono démocratie o noon debi wadde un recul en arrière ɗum min on banggal mi fadani ɗon Macky Sall mais banggal ɗimmel ngel ko affaire drogue o ne heewiri ni no naata leydi ndi e cocaine o e blanchiment d' argent o ɗum moƴƴani leydi ene bonna leydi fannuji foof gila économie mum ha population mum ɗum ko hunde vraiment foof wadde kuugal ha ɗum iwa par ce que ko hunde moƴƴani ma bonnu ɓe ɓiɓɓe meɗen ma addu violence ma addu kadi goɗɗum ko fewani e leydi ɗum noon on fannu kadi vraiment ne muusimi ko ari foof ko duwanade cankiɗo o yo allah yurmo yaafomo yo allah harnumo aljana yo toon ɓuranmo gayenna hunde fof no neɗɗo noon yahata koye hodduro kono noon ayi enen fuutankoɓe enen fuutankoɓe eɗen kuli laamu kala laamu garɗo to meɗen to en dokkanmo gueɗel tan ha ɓurta ha watta fiide en ayi min mi yi gueɗe kewɗe gendarmaɓe ne mbaɗa toon wona lawol
hay soto ko e be mbara liggey mabbe on fannu kare be mata liggey mabbe pourquoi mbimi mata liggey mabbe an gendarme ara wonde ara borri terni teni o ko na teni tan n'importe comment ko teni leydi ndi morna dum ada mandili ha wiya kat te ada huccite yimbe be ada wada ko mbelda dedo susa halte neddo ne yaha koyde mum nyalawma ndarna dum ara namdum kardantite jomu yita kahirum hukuma wube jomu yima mi ala kardantite e der hamadu hunare taw jomu ni yalta hunare e ne yaha fosoto namda dum kardantite jomu yima ala kardantite ya opi dum galle tene fudon ko be ngowani wadde kardantite posare njahere njirlo e kardantite posma jomu mi ala kardantite fay ko somi va ndarna jomu gile sumunde subaka haade er mo jipuro ngopam aran dum ko violer la loi te kan so dum menni wadde rafla plein 19h ou bien plein 20h yimmene njulia yimmene njahare ciodia ko be ciodan nako mbadu rafu anani e be gandi to bandiji ngoli e be gandi kadi yobe yambaji di wuro he e be gandi kadi wadobe trafic be ko wada don ko komanda hore mo wadi dum ete sa yi accident on wadi rani no filiri poto woni te ko peto ha beton arani odo a lire mo dogano il a dépassé les 100 km à l'heure arani on ha soto warani o rusuka de moto mo jom moto mo ridano o may warde on dum non en tant qu'un homme de loi an wada ara dogira excès de vitesse en der wuro en der commune dum wonane do ko e malama ni ko fitanu goro yi hen yimbe hawen mbay wo mayde hen ha goranda dum il faut ko yo yimbe ngandu te lamu khari il faut ko be bare denoncer ko be mbara ko c'est trop ko kala do ko affaire blanchiment d'argent trafic de drogue yambayen cocaïne en ayata hen miskina wadobe trafic be wadobe detourdouma d'argent wa wadobe blanchiment d'argent be ko yimbe mobe ko hosome ummi hosome holno pamirta an Oumar kamio umma gila mali ene charge au moins combien de tonnes yamba tacha frontière dedo gure fof barrage uji gondo hakkunde Dakar e Tambacounda buri 5 barrage to frontière wala hen te kadi brigade goro ni wada ton gendarme be mi yejidi brigade on wiete ben nan ton on zone holno camion courdo sarcete rewat ko lawol do goudron ha fando Dakar ko nen watte suspecte wada arrete dum hay goro wa famle dum ko hosome te so camion a wadam arrete so boy so sen boya njiyata ko coup d'appel Oumar ko hosome wiya yo kam yo acce ñannen e nder 2019 e ko bato nangaɗo enene nandi ko kayini plus de combien de milliards valeur de combien de milliards e tubakoɓe ndeɓe cokani est ce que ɓe mbaɗo 3 mois ɓe mbaɗama libéré ɓe mbi libération provisoire ɓe yehi laaɓe mabɓe cocaïne holto waɗa wala hay nder cocaïne o kadi on ko wujja hen koye gujjuɗo ko hosome o blanchiment d'argent o woni faux billet ji ɗi guila fuddama nanguede leydi ndi a meeɗadi yiide tan nangaɗo faux billet combien de milliards ou bien combien de millions Oumar ha an mbiya oɗo kam mi meeɗa andude oɗo ene leydi he ou bien oɗo ko sénégalais kala nangaɗo hen tawata ko neɗɗo mawɗo so wona artiste mawɗo ko footballeur mawɗo ou bien ko député ou bien ko neɗɗo laamu tan ho gradé ɓen tan nanguete joni noon so ɓen poti wadde sensibilisé yimɓe waɗeɓe éduqué sukaɓe o holludeɓe yimɓe laawol mo poosgol ɓen batti wadde ko boni nden nde sukaɓe ɗe feere baɓe bonata koko yaaɓe l'âge de 15 à 17 ans ɗum noon min mbiɗa wiide hannde leydi ne manque sécurité.
parce que fonno be wadde sécurité be ko ben baral fiore la loi ay décider élection locale min demi yaadan hen parce que constitution hokki ko mandat 5 ans pour les maires les élus locaux so dum dirtiram ha 2021 firti ko manna mabbe wadama rajouter 7 ans wadama 7 ans té kam me manna mabbe gassi ko boy gel 2019 cho non manna mabbe normalement so foti dirtiné dé be potani o manna mabbe gassa hal laaba après dum kadi dirtidé kadi dobi didi dum won fannu mi yaadane hen parce que constitution rokani dum ay ko addare jiri jaray ngayo duko ngo e hakkare jiri e der politique e hakunde parti le parti politique la ko dum do kala ko constitution rokani eden poti darna dum mbaasen lurnde dum mbaasen wadde dum kadi non yiddirmi ni ko non badambi non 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 la mirte sa ferifi la male ay wombe opposage mabbe fottube be ngara jewtu don ko poddon wadde ko gor fodde ande yende mum kono dirtine tan parce que odo saha odo moment so wadam wata ina arrangé yo min dirti do 2 ans vraiment mi yadani hen on fad Allah jarama jarama Oumar Doro kume ay monde entier aduna fof ko tous les continents du monde Afrique bour wadde riche Afrique bour wadde ngalu Afrique wadde développer Europe Afrique wadde développer Amérique Afrique wadde développer Asie mais problème meden sa yi suga be ne jefta maaje ne maaya hene ne mbada accidentaji partout Afrique fof bibi Afrique fof ne ngummo gor fof ne doga leydi mu ene faya tan euro ene yidi yade Europe ou Amérique ko parce que sa ronki yumma amuinan tane ko ardibe meden be ndaraki ben ndaraki ko be kalal ko e ko be marat ko se jamel tralma opposé Oumar Bira rokude ma yeru wide ene mbay wade développer hamburen tuba kobe Rwanda wadi no génocide ha presque moitié miraire wiide 3 quarts population Rwanda mai holko sabi dum ko tuba kobe plus particulièrement français yidi quand même badi dum nde génocide gassi faade hande Rwanda itti jungo mum e jungo France woro pour Kagame hande aduno fo ni yebam Rwanda holto tolni hande o woni ko parmi les pays les plus émergents en Afrique et ben peuna de voiture marque rwandais et ben peuna de téléphone marque rwandais et ben peuna goddum goddum marque rwandais même les panneaux solaires et ben peuna dum marque rwandais koto be jite on technologie ko pelital mawru leendi hollibe wallibe to feliti kadi daranade leydi ndi ha leydi bamto parce que den jogi des richesses pourquoi richesse meden en jawata faire wadde di exploiter suka ben ligo suka ben mbade former ay de grandes études mo mbatteno ça ça ne vaut rien hande aduno mo ngonden hande o ngonden ko dala dans un monde de mondialisation de rénovation innovation technologique un faut wadde ko des écoles de formation dans la technologie et dans l'innovation mbele bawde wadde transférer des savoirs et leader merit diaspora sanati entre Amérique Europe Asie et Afrique Sénégal hawbe non ton en jangi hay wobbe non don jangani ko ils ont des expériences pour wadde transformer quelque chose pourquoi mbalata ben wobbe kan noftoro hen kono ko jimmi halande maran tanke en gitani juude meden e juude français ji pour particulièrement la France en jara cede le meden ko France France tampinien France hadi en wourde France hadi en devoir de développer
sa ƴeewi leerede francophone ɗi e leerede anglophone e ndeer afrique wayno ga somano e leydi ndi c' est diamétralement opposé kamɓe mburen hannde ndi waɗde développé mille fois kono enen laamɓe meɗen ɓe laamiɓe ɓe ko france lamminata ɓe so ɓe mbiɓe jaadani e politique france france itta ɓe par ce que sa laami jooni kamɓe mbiyatma a hakkude sa mene sa yiɗi jooɗaɗe laamu ngu mbanna min ɗum ɗo mbanna min ɗum ɗo aɗa wujja ngalu leydi aɗa rokka ɓe ɓooya e leydi e laamu he hay sa wi aɗa yiɗi change de constitution tan ke aɗaɗ waɗana ɓe koɓe jiiɗi ko wo tampi hoore ma ummata e jeppere he est ce que ɗum ko nafoore leydi a et puis pourtant france hannde so france woni france ko africain ji hannde enen se jiiɗi yaade france hannde ɓe mbaɗ hay probléme visa hay so tawi yiiɗi waɗeɓe waɗe touriste c' est des problèmes maɓe mbaɗima complication complication aji ha mbaɗa découragé pourtant kamɓe soɓe ngara ɗo henna ko facile wayno ko tan gumma tan nder wuro tan garannata galle ma te hannde enene mbawa heɓde ɗum pourquoi eɗen continue tan koɓe mbiyadde indépendance indépendance mi keɓata indépendance mere ono toujours sous la dépendance de la France tant que noon en gummani e juuɗe maɓɓe oumar min wima ɗo 50 ans derrière 50 ans après après 2020 50 ans mbimaɓe après ha hannde hoɗon jarten en mbatta développé te sukaɓe men foof mayata e majeyde par ce que c'est obligatoire aɗa jooɗi a ala ko ñamda a ala ko ɓorda a ala ko mbawɗa liggade a alay sago a yaa jirloɗeɗa ko ɗum woni probléme o association pour le développement de Ahmadou Ounare woni ado agir pour le développement de Ahmadou Ounare nde min mbaɗi ɗum créé min mbaɗi ɗum créé fedde mo watta politique a bino lucratif te fedde nde ne mowi ene partout dans la diaspora kala ɓiɗo hunarnajo ɗo mbawɗa wonde e wonirde aɗa yiɗi diwan o aɗa yiɗi wuro ngo aɗa jeeya e ado aɗa bisma kadi e ado komin cosi fedde de faade hannde honko heewi mbaɗi e hunare te ɓoyana ko fedde nde waɗa timmande abo duuɓi joyi hannde premier projet meɗen ko assainissement wuro ngo foof fittama ha laaɓi guila Macky Sall addanoɗo vision minen min puɗdima déjà un pas en avant min pitti ha hannde min pitta min cooɗi matériel uji guila ratoji en peeluji en bouretaji en gawuji en foof kala ko faare pittugol laaɓal min cooɗi matériel mumnen ɗon juuɗi aɗa waɗi ɗum emin jogui kadi sukaɓe ne daari ɗon e nder commune he chaque dimanche eɓen pitta ouɓe chaque de dimanche e nder lowri he eɓe pitta wuro ngo ɗum min mbaɗi ɗum ɗum woni premier projet meɗen nde min gayni ɗum kadi sukaɓe fettoɓe ballo woɗoɓe kadi da export et culture kala nde min cohli kadi ballal amin mbaɗa hen juuɗe amen amin ballaɓe école aji ɗi juuɗe amen kadi jeehi toon tout récemment ɓoyani wonani hankkadi hay deux mois école de élémentaire Mouhamadou Ounare nde min mbaɗi invité directeur o woni Abdoul Wahabou Diagne e nder fedde men panel amen amin namdumo caɗele makko e école o on sa ko rentré scolaire o waɗi min envoyé image uji kene muusi ɓerde meɗen wiide omo sohli table banc uji o ronki heɓde ɗi sukaɓe o waɗi obligé ko yaade soori daague pour sukaɓe mbawa janggude ñande min jii image uji ɗi hannde on probléme waɗama réglé ko aɗa waɗi réglé en collaboration avec kawral amérique sukaɓe hunarnaɓe wonɓe amérique ndendini jawleɗe mumen peeje mumen ha pewni taaɓe banc uji plus de combien de table banc plus de 100 et quelque table banc hannde nani e nder école o on caɗele table banc école o gassi amin ndemini kadi wadde kadi projet ji goɗɗi de l' avenir woni mahanade logement ji les infirmiers mo dispensaire poste de santé de Mouhamadou Ounare o ɗum kadi ene projet et puis bientôt kadi ça va démarrer
ay arandi Umar kala lo jira mojube tan a tawno bon benen don ado ne arinde bari minen ardi ado minen ngadi projet hollide hunarnabe fedde mawdo de wodi e der wuro he woni ko diaspora ene wi ado ari ko wallude wuro ngo bari ko minen tan badi presenter bimbe ko politique parce que minen ko politicien bimbe ko politique kambe yimbe meri be joodi be tombe kambe bi wona fedde bamtare ko fedde politique ko don adi discussion te min gadi ko papier jamen estati e reglement intérieur holko winda e der estati reglement intérieur min pay do tabal mabbe e mur min mi jeya addube projet o estati reglement intérieur o ha mairie hollube Samba Sylla e Demba Diom bureau mabbe holko be jabi min ko fedde politique bi mo non jojani e on pinani wiire tan mi ko mi politicien mi dade ado donc fedde politique mimi min huna hasra on politicien so huna nabe badi fedde est ce que mi ala dura na de on fedde woro jiye kasketam politico mbi on ko fedde politique non njewe estate reglement intérieur mo mi bay do tabal modon so tawi fedde nde kadi ko winda e papier ko wana dum mo jabal mabbe on saha on ba yode jije bimi min non Samba Sylla ara be tigam hande parce que an ko der ado he gonda panel whatsapp ado gonda ada hedo ko halte ko ada andiger programme par jour tem barado par jour calendrier do fo no lelirani hande an sa jodi bine ma face à face avec ko fait de politique vraiment timi déçu ko on non arandi inde ma bondo saadi inde ma moddo hankati se fini hay sa yidi wadde rectifier hankay mara jeexja mairie onon wona monsieur le maire de sali wonude adude ko wombe mairie be nanni noppi monsieur le maire oro fedde ari ko bonandema or adu ari ko wallude monsieur le maire minen ne mi ngarinde mi ngaduri ko kanko o yomu yaadi ena 100% me ko wombe hunara be joydi be mairie be beere ngoni mo be ngida ado parce que be gandi ko so ado derima wure he kambe ko be ngone do mun ko sécurité babbe yaltal bowal te ne do non sa sécurité ma so min hande mi sécurité wa amru no mbami ko non mo dor ko mo wayi tawno ko fenande on ko mo yo wanane do mo jere so na dum kam ne do arema ana da yilo min mi de yilo mo baldumi ana da yilo to balda so guddugol suuru rendini en Umar on ko choomi mi lesde arandi problème fo soto Umar hay ñenden wonan dawur hay des semaines ministre chargé des mines et de la géologie Sophie Gladima o yeyi haaton o fayen girimu ko woni ton ko ndo haali o andi vraiment ko wada ko nanar ko e ko yiton ko c'est jamais trop opposé beaucoup de choses ne sont pas respectées fanu du fo ko wada violé législation du travail là le code du travail là wada ka respecté le code de l'environnement n'est pas respecté parce que normalement mi mami société fodo hono soumi va ou bien CRPM ara wada occuper gese ji jaranti ye bowe jarambe wada do exploiter de ngalu mo ganda mo gasata ha ila yomi dina tes population est maya pauvreté job geseji mbada ka de dommage l'impact environnemental normalement l'impact environnemental chaque année le budget de l'impact environnemental ne faut wadé verser chaque commune tek c'est des centaines de millions est ce que nous ne wada respecter donc go deuxièmement code minier ko haliko dou wada ka respecter entre la population et le code minier via ko 500 mètres distance an hunare ndeyda min hunare ndiyami hakunde lycée et collège et basuji legal basuji et phosphore wonan hay 2 mètres te dig barado do non on dig normalement tout gannema gila commune de ndondori
ha wiyama commune Horkodiere on dig fori waddede ko de wode fodo lorade ko ledde ledde fodo wadde don ha tim ha hawra ledde don topite ha mauna ay den ledde ko arande on ledde ko firti ay poussiero batte do dégage o ko ledde mbarada aspire poussiero umar mi halama so trois communaux min mbadami lancé appel ko jeunesse sukabe so ɓe daraki ha hujaji mabɓe jalti ma aduna ara wasata min e ma foof mbasen tawarede on aduna jeeyata ko diwanuji meɗen ɗi jeeya ɓinguel jibina ala noppi ɗuɓe ɓinguel jibina ala hinere ɗuɓe joomum ala guite te fuddima déjà ni par ce que hande Fouta diwan meɗen o ko ɓuuri hewde ñabbuji gonɗi toon ko ñaw guite e problème respiration holko saabi ɗum ko phosphore poussiére o par ce que chimique yaltat ɗon ya trois qualité de phosphore yaltat ɗon trois matière goɗɗo e goɗɗo jiida A1 B1 B2 te goto foof waɗi ko fannu kadin fewna gila leɗɗe en comprimé ji gila engrais gila verruji les vitres là foof ne yalta hen même mercure ne yalta hen te koye diwanuji meɗen kono noon ɗum foof no wawi wonde ardiɓe meɗen ɓe ɓen ponnowo darade ɓen kuccana probléme population ngaji ɗi probléme diwan o kono ɓen kadi kuccani hen min ganda noon ɓen noon so taw ko ɓe mundaɓe less min ganda kono kam vraiment goo normalement oɗo phosphore no yalta ɗi fotano addude ɗe e misguinagal e nder Fouta e nder reɗu ede trois commune la gila banggal liggey sukaɓe no mbaɗa noɓe liggoto ni vraiment ala sécurité te ko ɓooyi ɓo liggotoɓe toon ɓe ha so yeehi haaɓe mawnoyi anani ko ñaw waratɓe par ce que ɓe mbaɗaka traité ɓe mbaɗaka sécurisé ɗum fof nanɗon e pays eɗen payi hen guite meɗen en kalata en gullata en darota kon kamɓene nde gueɗe meɗen goto foof wiya tan min mi wondaka kamɓe gon gaade kamɓe mbaɗi ni kamɓe mbatti ni non woto wi tan mi wondaka ay an sa wi a wondaka min mi wi mi wondaka goɗɗo kadi wi wondaka wona hankkadi ɓe jaɓate do amen ko ɗum addi ɗon ñanden accident gendarme mo waɗi o par ce que sinno tan eɗe kasa duraji meɗen eɗen daro kadi ko fayata do men o ko wona lawol eɗen daroɗo ɗum eɗen kaɓana ɗum ma kede kewde ma usto ma gueɗe kewde kadi min kutoro hen kono ɗum foof so waɗaka feere men boni tan arande Oumar min on politique mbiɗa jogui on vision pour wadde ɗum mi waɗi essayé mi etima wadde ɗum kono woɓɓe cikki jimmi ko habanade intérêt personnel par ce que ɗon noɓe gurdida Fouta to gara tan moñeɗa tan hankkadi mbiyaɗa yaade yam kono noon saliɓe moñanede hay so taw ɓe moñanama ɓen calima yaadude mabɓe anani ɓen keɓata gueɗal te ɓen kadi soɓe mbiyene gummo enen kaɓana ɗum kadi ɓe mbiyan ko oɗo o woni ko contre kaari oɗo o yiɗa kaari oɗo o yiɗi ko bonnande kaari taw noon oɗo kaalowo kaase droit ji ɗi wona droit makko tan o kasata ko droit intérêt général yimɓe noon poti andu ko ɗon kono noon enen Fuutankoɓe eɗen keewi noon goto foof so haɓanta ko poosu mum or politique c'est vrai politique ene moƴƴi ay politique moƴƴo e politique bonɗo holko serdim politique politicienne on woni mo moƴƴani mais politique de développement hay nelaɗo hay jomiraɗo hoore mum yamir ɗum politique ɓamtare wuuro mum politique ɓamtare galle mum politique ɓamtare leñol mum ɗum kam ɗum ko haɗaka kono on politique an sa wiya wara ɗum Fouta a heɓata jaadiɗo a heɓata kono saari yiilo politique politicien noon aɗini waɗde ɗum a heɓan yaadiɓe par ce que kala mo moñinda less tan on hankkadi a heeɓi ɗum
on jomum jewata intérêt général parce que min somi hande Oumar mi yitti 5000 euros kima e odo ari ene yidi wadde projet mbele anara liggo hen ngurna gallema holko buru mujjude wana ko gardo o ene yidi wadde projet o tawede kutro ede kutro herede galleji men kutro hen kono min somi ari mi rokuma 5000 mi rokuma 5000 hande parce que mi yidi place ou bien mi yidi poste mibi poso ese jango su mi re kontina nyande fo kune ma 5 millions dum firti non neddo sa jabi sodede nyande gonga yonti fofu a wa halti ay politique min de mi re jaba funtede taw ko intérêt personnel mais intérêt général mi jabata funtede do pourquoi parce que ko warde population warde diwanam warde luñu lam nadu ara hukuma 5000 mais dan hukuri ma de mi rawi dem haya assalamu alaykum parce que wo wore yonti tan jom wara ita 5000 hukuma jom sodim sodi gonga ba a ñande gonga yonti fo wa halde gonga ko do mi ari mi hollima hollo lugorten han keben keban mi haba taw sarzo ma fotake doom sarzo ma ko fotake dooma njoga horema mi jogo horam ko dum won ballal sa yehi joni mayo ada awe nyande fofu a ari addi lidi mar awi jawana botari manen mi nyami jango kade ari kade awi jawar botari manen mi nyami nyande ala do non holo mbadak mi sikki sa felite walude mi awi ko ari nge hen holluma holno liɗiɗi nangirte taw jango jango so umara alaɗo mbiɗa andi kam holno mbaɗami hami heeɓa liɗɗi kono mi jooɗo tan umar ne addanami liɗɗi hadde jango tan ma waddanami liɗɗi mi ƴewata feere holno umar heɓiri ɗiɗo liɗɗi minne mi watta heɓde liɗɗi ɗi ala mi jootata umara ñande umara alaɗo par ce que mayde no woodi nguurnam no woodi ñawu no woodi kadi cellal no woodi so ɗum noon fof yanti hen noon holno mbaɗami mi maya heyke ko ɗum woni politique politicien mo moƴƴani eyyi bandiraɓe hettoɓe Warango TV yewoɓe kadi Warango TV komi ponmi wasiyade les trois communes mo Hammady Hounare ndendure Horkodiére ko wasiya mo faate koye sukaɓeɓe e rewɓeɓe yonti hankkadi gummuɗen gummuɗen ganden nafoore meɗen gummoɗen kan kaɓene kadi ha hujjaji men yolto par ce que ko yaltata ɗon ko yaltata ɗon ko diwan meɗen o eɓe gara ɓe mofta leydi meɗen eɓe nawa eɓe kutoro hen enede mayawe e heege e miskinagal wona noon foti yarude bari kamɓe ƴettoɓe leydi ndi eɓe nawa eɓe kutoro hen eɓe daña hen ko ngaalu hewɗo yalta ɗon enen ɓe fodde men yaltata ɓe gara duruɓe ɓe jewani kadi yaltinde fodde meɗen enen tetten fodde meɗen holno fedde tettete ko sukaɓeɓe e rewɓe ɓe poti ko darade gumman hankkadi daro kolla laamu ngu yonti hankkadi minen min tampi 10 ans oɗo phosphate ene waɗa exploité ene yaltide ko milliard uji jaltine ɗon sukaɓe men ne maaya heege sukaɓe ne maaya e laabi sukaɓe men ne maaya e maaje ñabbuji yonti hen kadi hujjaja men yolto so mbawa daranade hujja menen mami mayi daranade en koye meɗen taw noon wona violence taw noon wona bonnude ko manifestation pacifique foti waɗede yimmen kada camion ngaji ɗi sasoreji leydi ɗi yaltude ɓuɓe nadde e wuro ngo ko e commune aji ɗi ha solution dañe probléme ji kewɗi tan ɗon e foti guere kewɗe nanɗo e société ji somi waɗe foti wadde waɗani beele ɗum fof ne waɗe guila banggal jangde guila banggal safara guila banggal liggey guila condition travail guila projet ji koɓe foti wadde ɓe mbaɗani 10 ans wona balle sappo 10 ans wona jonte sappo e muñide kono yonti hen kadi gummoɗen koye meɗen
de bangal hunar nabe ko mbassoto mi hakkunde ado e mo e meri o yo meri o andu minen ado min garnani bonnande hay goto min ngar ko wallude wuro ngo min mari ko wallude ko meri o parce que association développement jido bamtude wuro meri kadi ari jojjinade ko pour bamtude wuro ngo ben so ndendi njaadi kuro ngo ma bamto parce que association ngaji e mi jogi kalisaji mabbe e mi jogi ngalu meri ndi ko administratif e mi jogi peje mabbe e mi jogi kadi lawol mo yimbe poti association ngaji poti rewde kambe pour hollade on din laabi bele développement ne hebo e wuro he yo meri o kadi faam meri Hamadou Hounare o faam wonɓe toon ɓe mi wiyani monsieur le maire mbimi ko wonɓe toon ɓe jooɗiɓe toon monsieur le maire ɓe yoɓen paamu ado arane bonnande hay goto ado arane wadde contrat hay goto ado ari ko développement wuro ngo ado ari ko wallude kamɓe meri o yoɓen tinno yoɓe nokku nder juude beele wuro ngo ne ɓamto ado arani wadde contrat hay goto so tisi tisi noon amin gandi han kadi kamɓe ɓe jiiɗa développement ɓe jiiɗi ko tan habanade min min jewa solution goɗɗo kono wona ɗum woni fande rew mine fandara mine min jiiɗa violence min gona association de violence min gona association kadi arde kadi bonnude neɗɗo min ñagaki ɗum Allah min ñaagi ko rendude ɓiɓɓe Hamadou Hounare naaɓe autour de l'essentiel l'essentiel o woni honɗum ɓamtare Hounare ɗum nafata yimɓe ɓe mo sikki noon ƴeewata ko ado ado e nder ado jomum yiiɗi ko intérêt mum personnel intérêt personnel ala ado intérêt général won ɗon woni Hamadou Hounare par ce que an Oumar sen tawdir Hounare mami wiya ka jeeguiki min komo légal sarkule nag kono sen jaltiɗo Dakar sa namda wiyata ko ka jeeya ko légal jiguide mbiyata ka ka Hounare najo ɓari noon jeyda ko Hounare Hounare jeeyam ko Hounare ndenden nokkodiren juude pewna wuuro meɗen ɗum tan nafata hen ko heddi ko seede détail merci mbiɗa ñaawo kadi yaafiya bandiraɓe yewɓe tawɓe warango TV ko haalaɗo ko foof so taw on ko feewi hen gandonno ummi ko to joomiraɗo so taw on ko boni hen noon wona ɗum won fandare o ko neɗɗo timmani mo timmani noon wawa wadde ko timmi ɗum noon amin ñaago yaafiya bandiraɓe hettoɓeɓe e yewɓotoɓeɓe vraiment wona ɗum won fandare o ɓe jarlomin ɓe jaafomin haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu